aywa assalamu aleykum bandiraɓe meɗen ƴeewo Pinal TV on fof calminama sanne e jammoji moɗon lamdama hande mbowirɗen ni yewtere meɗen wiyettiyende humpitinde o noddude association kañum e baale politique gara jewtiden e kabaru baale ɗe e kañum e kabaru e leydi meɗen hande neɗɗo mo nodduɗen o sakkinke meɗen goto e meɗen ɗon hanko docteur Hamadoun Dicko e hanko woni président jeunesse pulaku international. Hamadoun Dicko der Hamadoun Dicko assalamu aleykum Waaleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. aywa Hamadoun Dicko ham woni Hamadoun Dicko oto docteur Hamadoun Dicko jeeya en jetti Allah ardi tafon fu en jetti daroɓe en ɓe e hettiniɓe en ɓe e Allah hokku en fof faamu. amin ya rabbi. Allah hokku en wawde haalde ko nafata tawa en naata e gacce fay goto. amin amin. Bon Hamadoun Dicko anden so wimi haala hoto jeeyami ina tiiɗi ina yaafi. Bismillah. Sabu min hannen ko nodditirtomi yo pullo Winndere. Pullo Winndere ko ɗum woni pullo adunaru. Sabu mi yalti pullo Mali tan na pullo Douance na Nokara na mais miɗa wawi wartude wiide hoto jibbinami ka mi pullo Winndere hande ɗum mbawmi wiide hoore am. Min ko ɗo jibbinami ko Nokara ko laamu booni hannen ka Nokara ɗo arrondissement cercle Douance adu laatima région hannen kay ɗum région motti wonno woɗi motti aday fa han région jon kay Mali pullo Mali ɗum woni Hamadoun Dicko. alhamdulillah aywa Hamadoun docteur Hamadoun Dicko président pulaku international maintenant jeunesse pulaku international nde walde heyre jonde moƴƴinana ine wonno no gila arante gasi sanne jeunesse pulaku international naadu sukaɓe pulaku Winndere naadu international pulaku youth sa haali anglais encore sabu aɗa anndi leyɗe men ɗe eɗen pulaku on haala ɗemle kewɗe no haala arabe no haala anglais no haala français no haala fulfulde no haala portugais woɗi ɗum min jati ɗum wonno komin kawrini komin jati pulaku on haala ɗum waɗi so miɗen indira ɗe inɗe kewɗe walde nde ko nde sosa ɓooya sabu so a taykima fuu komin jati tabital pulaku international wala jeunesse koɓe jogui ko secrétariat chargé de la jeunesse ɗum woni commission guɓal neɗɗo ɓamete wiye kam darani kabaru hono ko wartata jokkolɓe na surbayɓe mais ɓe ngala jeunesse pulaku na jeunesse tabital pulaku international a yeddu so a daari leyɗe kewɗe ngala jeunesse tabital pulaku miɗo wawi wiide tan Mali tan ɗum woduno a faami Mali tan joguino jeunesse tabital pulaku keddiɓe ɓe fuu no jogui commission secrétariat chargé wiyete on mo secrétaire wona hono o président mo jogui walde omo wawi batude honno tabital pulaku Mali waɗi ni worra noon woɗi ley ko garumi hen ko taykimi jiimi ɗum ardi tafon fuu min daari min mbi leydi fuu tinno waɗa walde ko yahata hono yaade walde jeunesse tabital pulaku bon leyɗi yogaji keeɓi wadde yogaɓe keɓali wadde sabu aɗa anndi mawɓe yogaɓe no goodi ɓe kula sukaɓe naɓe jiiɗa sukaɓe mawna ley maɓɓe na daña ko wiye mbaɗi woɗi ɓe cakko tawe kamɓe tan goodi kamɓe tan indete kamɓe tan dawrata kamɓe tan gaɗata woɗi min jokki hen le duuɓi ɗi ardinomi jeunesse tabital pulaku Mali ɗi famin keeɓi nokku fuu min darni hono guɓal jeunesse hay ɗum min kawrini min mbi hono ɗum hani noddirede arande ni min mbino jeunesse tabital pulaku international mais min tayki ley hono ande amin ɗe min keeɓi e ko tayka mumen amin ley baale tabite pulaku ɗe hono mawɓe ɓe ardiɓe tabite pulaku ɓe eɓe goni ɓillirde sukaɓe alors que adunaru ɗo hannde ko sukaɓe ɓuuri hewde kamɓe rewɓe sukaɓe mbawata yaajude ley maɓɓe so wona min change seeɗa min mbi min noddira ɗum jeunesse pulaku international fa pati ɗum wadda tiiɗalla hakkude walde nde e tabital pulaku international par ce que minen komin wallidiɓe min walloɓe ɓe ko sukaɓe ɓe goni mawɓe janggo ko sukaɓe ɓe kamɓe ɓamtata tabital pulaku international fay hannde miɗen goni hen saabu fay hannde sukaɓe famroɓe ene goni hen woɗi ɗum hollata tan ko suka hannde goni mawɗo janggo nde yomin gaɗi ɗum nde min gaɗi officialisé ɗum woni honde min jaltini fa adunaru ndu fof faami ɗum ko 2021 sinon min puɗɗi ɗum illa 2018 en 19 en 20 en fuu ley golle on tan min gondi et puis illa miɗen golla ɗum min joppa e hoorejo tabital pulaku fay goto fuu no andani min gollidi e muɓɓe min kolliti ɗum e hakkilloji amin fa ɗum yetti hewɓe maɓɓe to kollino mbi alhamdoulillahi so ɗum heɓama nde laatoto jeunesse tabital pulaku international tawa gollide e maɓɓe tawa gokka fuu pati yalta hen mais ley komin gari septembre ɗum ne waɗi hitande ko tabital pulaku international bureau o waylita nde min jotti famin gaɗa ɗum nde
mawɓe hewɓe beltima fa kolli mbi koƴande tan nde laato jeunesse muɓɓen comme jeunesse wala ley tabital plaque international mais no woodi mawɓe yiɓɓe bonnude ɓe jaɓali hayɓe pecci hakkilloji maɓɓe ɗum waɗi samin itti tabital o min gadiri jeunesse plaque international naadu sukaɓe plaque Winndere woɗi min fuu min jikke goto min anniya goto min sukaɓe maɓɓe min kaɓali e maɓɓe min kirataɓe to hono wiide hono famin bonnanaɓe fay hunde tamma koɓe moƴƴini min kiraɓe fa min gaɗa yeru mum na min ɓuura ɗum ɗoɓe moƴƴina e gasa min daara min moƴƴina saabu neɗɗo wawata huuɓina foof saabu sa taykima illa joni bureau maɓɓe o waylita waɗi hitande no wawi wiyede sa lamdama heɗum tabital plaque international waɗi ko nafata fulɓe hitande hannden saabu ɗum 9 septembre 10 septembre warde hannden ngo 13 gonɗen yama jaati mbiya a anda bilan maɓɓe waɗi hitande woɗi ɗum fof wawi taw erreur uji woɗi hannden ne plaque o ina hasingini e walde nde sanne ina hasingini nde darode holla inde woodi inde holla ine jogui doole e adunaru ndu saabu fulɓe no keewi ina jaaji fulɓe no goni ley leyɗe ko watta 27 nde Afrique ɗo woɗi ɗum no hani tawa walde fotude hono ni wonko waɗata woɗi so tawi kayre wonko nde wawa wadde atan sukaɓe mbawi wadde woɗi jeunesse plaque international kañum warata hiɓɓintina golleji maɓɓe ɗiɓe keɓali wadde na ɗiɓe mbawa wadde yeru heɗum joni aɗa andi fay so wiyama majugol na dukude ñande fo na fay yaltude réseau sociaux no haala ɗum waɗanaka mawɗo aɗa andi so wiyama hono fina tawa fijo wona mawɗo hani no ɗaayi ɗum fof golle sukaɓe ɗum du fu min kollunoɓe min mbino wawi kamɓe ɓe laato babbiraɓe hunde nden ɓe ɗowtodira e hamin ɓe ballodira e hamin mais tawi wona kamɓe noddata fijo fa kella na mboma na luulo ɗum fu min kollitiɓe woɗi ɗum mbawmi wiide tan ni woni kabaru honno walde nde wardi ko leyɗe 27 kawri so joƴƴini jeunesse plaque international leyɗe 27 kañe kaw so ñoƴƴini jeunesse plaque international dow andagal du tabital plaque hoorejo Sanusi nden naatayno ko naati ko no andi Kadri Yaya no wonno nden no andi hoorejo jaltuɗo o no andi président en tabite ɗe fu no andi d' accord ɗum woni hano ko tubaku mbiyata objectif donc e faamare maintenant e nde walde ko walde nde jooɗi e warde wakkati mo gonɗen hannde maintenant onon golleji kuɗi kuɗum ko keɗɗo hemde wadde kasi sanne minen komin jooɗi warde joni honno mbirumami ni ko 2021 décembre no wayi hono tan 1er janvier 2022 woni komin gaɗi nde officialisé aduna fof andanide ley hen heɗum min gaɗi min dariki par ce que min daari hono tafon min gaɗita récépissé récépissé amin o arande min miijino leyɗe ɗe no jooɗiraki par ce que siège ɗum woni jilirde jonde mayre ko Mali ɗo min cuuɓi ko saabi saabu tabital plaque international ɗo woni min mbi min kana woɗɗodurde maɓɓe min fof min laato sago woto sago nadduɓe laaɓa woɗi min mbi min dartan ɗum hakkilloji pecci won wiɓe min daara pays ngaji anglophone won wiɓe min daara pays ngaji francophone won wiɓe min daara Mali won wiɓe no leydi ndi worri ni walde fulɓe na tiiɗi heɓa récépissé na fay so heeɓi wonko ɗon golla ɓe mbawi fusude walde nde woɗi ley hen hakkilloji amin min mbi min keɗo tafon fa min paama no leydi ndi woni yaarude hono min gollirta golle o mi caggal mum min pamiri min mbi min pilo ɗo min keeɓi fuutan hay jonka min wonto min naati filade kabaru récépissé o e ley hen min jatti min mbi komin gatta fuu min daara min gaɗa congrès ɗo woni kawral kuuɓugal aranal min cuuɓi saralon na Sierra Leone mais saralon woni fulfulde nde komin cuuɓi saralon ko min cuuɓi hoorejo Elhaji Julde Sow tabital plaque international catal Sierra Leone kañum woni baaba walde nde min cuuɓi hoore debbo Adam Barrow ɗum woni premiére dame first lady Gambia Fatoumata Ba madame Barrow Fatoumata Ba kañum woni iniraɗo walde nde hakke gurdam muɗum a faami min mbi jonka min gaɗan congrès amin arana o saralon famin ɓami ñalande ɗum woni lewru mars wellini ndu no Allah fodiri to tabital plaque international jaati wari bonni haɗi congrès o wadde kam haɗi congrès o wadde sabu batte hoɗum batte no raɓɓiɗe komin ɓuuri famde ni ɓe kuluni tawan ɓe jattoto ɓe gana e gollude so walde nde waɗi nde latto honno baale ɗiɗi woɗi no wawi wadde tiiɗ Allah to maɓɓe to saabu ɓe gana golloɓe tawan saabu soɓe golloɓe no tan ɗum hulɓinaki ɓe tawtodira e hamin tan min golla ayi min jaati ɓe noddi kam hewɓe maɓɓe ɓe kolli ɓe mbi tafon ni yogaɓe ka jiiɗa o laato babbiraɗo probléme ngaji fulɓe ɗe annduɗa ɗi tan ɗum woni mo cuɓi ɗum momin cuuɓi babbiraɗo yogaɓe ka on woni jiiɗa on mettini on jiiɗa o laato babbiraɗo hoore joom tan woni min jiiɗa ɓe jiiɗa yogaɓe ɗum mbi so kamɓen goni babbiraɗo fuu no waɗa mais so oto fuu jaɓali yogaɓe ɗum mbi on min gara tan min tawta ɓe nde wotere min laato min fuu min gotum taw komin gatta fuu min gadda pati min gaɗa waɗon to a faami mbimi ɓe min minen ɓami ayde
fatilike min kolliti jomum illa walde mon illa onon jooɗaki sabu ko Abuja min kaldi haala mum hôtel Hilton toon min kalni julde so illa nde Sanusi jooɗto o wi o jaɓi o nangiri Allah kanko ɓamata fuu charge joni fa yetto ɗo de min mbiya o watta batte moɗon min mbiya ɗum ko firtude aadi woɗi minen min mbawata firtude aadi tanke kanko mo heddi wawde jaɓɓade min ko kanko woni babbiraɗo walde nde faaɗo golle amin o yettiɗo haali bon ɗum wela liɓe ko ɗum wela liɓe ko eɓe jogui toon yimɓe ɓe kooƴi ɓe galano e tabital plaque Sierra Leone ɓe gatti e tabital international to ɓen ɓe mbi gaɗa ɗum boycotté bonnita bindi lettre mbi fay goto patiya minen to min mbi joni leydi janande minen wona famin kaɓa fulɓe naɓata min wona famin cenda fulɓe naɓata min famin kawrina woɗi saɓe kawra e fo min gatta toon fe tawsuɗo nokkojo mbi joni kam min toon kam min ittan ɗum fay e programme a yii fay ñannen wonde yimɓe tabital yaaɓe toon joƴƴinoyde bureau fa wiya uddete fa wiya mandat daare woɗi ɗum fuu ley calɗi ɗin woni donc no andirin appula ko o noon tan hay nden min mbi joni kam min ittan ɗum toon min gaytaran ɗum leydi gondi leydi ndi ñalande nde fiɓama leydi ndi suɓama ceede ko hani fuu no woodi mais mi innata leydi ndi tafon fa ɓado saabu so tawi pullo bonnanta pullo fo kina jaara hakkille selli donc ɗum waɗi min cuɓeke leydi e ñalande ɓooyata yimɓe garan famde hoto ɗum watta a faami woɗi ley hen haareji muɗum ɗum haɗi min tawa min mbawi wadde ko heewi saabu walde oɗon jiiɗon fuu joddoɗon gaɗon hunde congrès arande de cuɓoɗon gaɗon plan de jokkon golle woɗi ley hen du fa ko sakitotto nde sakitotto fa ɓe nodda kam ɓe noddi kam ñande nde mi iwi Sierra Leone miɗa fondi miɗa anni jippade Conakry ɓe noddi kam e téléphone ɓe mbi koɓe jiiɗi de ko gommi wadde ko mi acca den wara ɓe gatta kam ley tabital international min ɗe suka goto mbi mi nani nde inima mais nanay kam hakkille saabu wona fa moƴƴa ko wonko bonnata a faami deƴƴini mi wiyaɓe mi yiiɗa mi wiya miɗa yiiɗi ka mi wi mi warta e maɓɓe mi warta e woɗi so neɗɗo deƴƴineke fof aɗa faama bon sakiti suka goto mo mbino on kam ɓe gatti ɗum les commission goto min ɓe gattali kam saabu mbimi mi wawa janfade walde nde fof komin kaldi ko ɗum min gaɗata wajibi min jokkan golle o fa jeunesse plaque international o tabita laato walde wallore na lomtotode janggo tabital plaque international so ɗum yalti hono nde tabital plaque jottonde min naɓi certificat de reconnaissance ngaji hono daraniɓe fulɓe hono dariɓe fa on congrès o waɗa e walluɓe fulɓe fof min jeeyi ɗum e horejo Sanusi Adam Ba Konare en e Kadiri Yaya kam wonno président commission d' organisation e laamiɗo mawɗo o woni parrain tabital international et puis président Issa Yuguda ɗum woni mo président Nigéria ɓeydu min naɓanino ɗum ɓen certificat de reconnaissance ngaji et puis ɗum min jeeyi dow kawrite kewɗe ɗo pula ko hawritetta fof dow inde jeunesse pula ko international e yidde hawrude e tawdede hono min jeeyino Gambia min jeeyino Côte d'Ivoire min jeeyino Burkina min jeeyino fay Abuja dow inde muɗum jaami min jeeyino Togo etc a faami fof dow inde jeunesse pula ko international kawrite kewɗe e fay joni so Allah jaaɓi faɓɓi janggo miɗa hani yaade dow inde jeunesse pula ko international leydi ɗiɗi eɓe innata tafon famiya inchallah rabbi sa warti fami alhamdulillah ɗolle wakkati mo gonɗen hannde o eɗen mbawi ɗo gaɗa élaboré plan d' action par ce que on keeɓa joƴƴinde congrès moɗon o tafon ɗolle e dow ɗum woni kon ɗum no fa gaɗon plan famin gaɗa congrès o samin gaɗa calɗi ɗi min kani jokkude komin kani gollude ley hitande e ley duuɓi garoji saabu minen manda amin ko duuɓi 4 a faami woɗi somin gaɗi kawratal kuuɓugal ɗum woni congrès fof min gaɗan plan somin gaɗi plan fof nden min jokkata golle o so minen min jaata caggal ko wona jande ɗemgal ngal fina tawa o min jaata caggal jiyam e ndenago e hakke pulako hono hewtirte ko ɗum ni woni komin kaɓanto saabu sa yoppi hunde illa aɗa jogui sembe fof wona nde naywuɗa nde mbiyata mi wari fan wara walla fulɓe nde a suka jokolle nden ballata pulako wona fa jaa retraite nde garta gaɗa retraite maɗa ley pulako o minen min kolli le gelle gonɗe e tabital pulako international mawɗe ɗe fof ana gondi e jeunesse international ɗo ɗole ɗen yimɓe mum fof ana gondi e moɗon leydi fof ɗo fulɓe goni ene woni e jeunesse pulako international o min cigue wonɓe e diaspora ɓeele diaspora no woodi yeru hono français Espagne donc Europe tan Amérique no woodi Arabie Saoudite no woodi ɗon e Washington no woodi Canada no woodi hono leyɗe ɗo pulako yoni fof inen goodi hen ayo noddango ngoy woni ko joguiɗa e fewtude e ɓiɓɓe fulɓe surtout walde nde hewɓe andanade
bon ko mbiyami ɓe fulɓe tan mbiɗa sikka nde haala mayde haalama noon laabi e réseaux sociaux jonne walde so wona fuɗɗo gollude golle jiiniɗo fuu famatake ko mbiyami pulaku tan anda walde fo walde fay watte ɓuura walde golloɓe tan woni walde so golloɓe walde ɓurde gollude fuu nden tan woodi Mali ɗo tan sa daari baale fulɓe no ɓuuri temedere kano woodi andaɓe won fayɗe anda kano woodi récépissé ngaji jogaɗi fay goto nanay tabital pulaku international ko moƴƴina ni no 2002 Bamako ɗo moƴƴina woɗi sa yi waɗi inde fani o golla tan de waɗi tabital pulaku Mali o moƴƴina ni 92 91 ATT en ni balli fa récépissé heeɓe sa yi hande tabital pulaku no wayno kam woni walde fulɓe won ardiɗe ɗe no mais golle tan e kawram woɗi so jeunesse pulaku international yitodura illa joni nangodura illa joni laato kamɓe goni mawɓe janggo andodura illa joni noon watta so laatike mawɓe mbawa wallodurde ɗum tan yimɓe anda donc so Allah jaaɓi ɗum walde neɗɗo kañum watta walde wona walde watta neɗɗo walde ɓurde adunaru fuu gaɗen joni président États-Unis wonmo no ɓame Mali ɗo ardinoye toon wawata gollude leydi ndi fay hunde mais sa itta joni président États-Unis ɓurɗo fuu wodde gadda ɗum Mali yama ronka wadde mission mum woɗi ko neɗɗo kañum watta walde neɗɗo kam watta poste woɗi neɗɗo no woodi on ka ɗo naati fof hunde nden waɗan daraja waɗan dawla waɗan doole woɗi so Allah jaɓiɗo jeunesse pulaku international so Allah jaɓi nde laatoto walde nde yeru mum no famɗi e ley pulaku ley Afrique ɗo so Allah jaɓi nde lomtata ko tabital de mais kamɓe sukaɓe golloɓe jeunesse pulaku Winndere ɓe kamɓe cakkitoyto natoyde tabital pulaku international saabu kamɓe no way hono ɓe askaliye ne neɗɗo fuu ɗon yaɓata so ngabba ya tabital manga so Allah jaɓi ɗon komin jiiɗi woɗi ko mbiyami pulaku o tan ko noddanmi sukaɓe fulɓe Winndere nde fuu tan tinno nangodura soɗodura ndaara hono watta fa nafa koye muɓɓen yalla no ndeno saabu ɓe mbi sa wiyama Allah hokkami Allah dandam wari fa suɓoto Allah dandam woɗi hannden ko woni e leydi men ndi fof en dulla Afrique du fou to pullodu woni fuu ɗum gandi ɗum woɗi enen pulako eɗen kaani chaine ko woni hakkude men ko de daaren kaɓen ko gandi en ko so en gayni fuu hakkude men gaka en tawan no yaafi rimdaɓe ka kaɓatano mettoduran tan mais no woɓɓe ɓe waɗoɓe waroɓe yimɓe ɓe e yimɓe jaati wonɓe ɗe yimɓe ɗo mbara yimɓe ɓe ɗum hani tafo darne dabre fa jamɓe deƴere warta sakito piloɗen sennude koye men aya président ɗulle congrès ok waɗaka tawan ɗulle e mbawa haalde hano no e neɗɗo wawi natirde na kabaru carte so neɗɗo no naata ɗum ke fo dabre mo waɗaka tafonde walde nden min gaɗali carte mais no natirta ɗum no woodi no natirta tan neɗɗo fo jiɗɗo nadde no woodi saabu miɗen gaɗa pied mais minen pied ɗum seku amin ko $100 hitande fof duuɓi nayyi no hawre e $400 faami $400 hannde kadi mbawi no hawre ujunaji e capanɗe nayyi ujunaji e nayyi na honɗo e bonɗe mbaɗen tan ujunaji capanɗe nayyi ɗum woni hitande e duuɓi nayyi ley mandat o mais so neɗɗo membre ni tan jiɗɗo tawdede hen miɗen jogui page Facebook neɗɗo naɗɗo toon sa windi jeunesse pulaku international a yiyan page amin a yiyan numéro amin ɗomin mbawi heɓirede a yiyan adresse mail ko kajiɗa hen fof aɗa wawi nadde contacté walde nde ko jiɗɗa fa heɓan ɗo yedde famde par ce que minen nomin cankitiri min woni président o Mali gommi miɗen jogui secrétaire général o ko Niger jooɗi trésorier général o ko Cameroun jooɗi communication o ko Gabon jooɗi etc noon min caaki poste leydi fuu won poste clé won adjoint par ce que miɗen joni ko watta yimɓe 110 bureau o ina yoni a faami woɗi du miɗen anni wadde ramification ɗum woni tawa joni région fou walde nde won cercle fou walde nde won commune fou fa warta e hamo fou woɗi sa daari adunaru ndu no foti mangu nu so tawi fa yimɓe joyon ley ci'e fulɓe ɗe fo a tawan ko million ji ni yimɓe goni ɗon woɗi ko heɓa fo a tawan no wawi ko dawruɗen fo no wawi gasude inchallah ok d' accord président e vraiment famama sanne ɗulle ɗo on ɗon jalteten e walde jeunesse pulaku international e naaten kabaru leydi meɗen ndi aɗannino e leydi meɗen ɗo hanko premier ministre meɗen hanko docteur Coggel ko kala mayga o waɗino discours e wellade e wakkatiji belliɗi surtout e fewdude e leñol pulaku ngol maintenant ko ɗum woni yiyande maɗa e o discours bon ko mbiyami tafon ni eɗen du onno e mayɓe ɓe eɗen ñaago Allah de barmo ɓeydu camtene eɗen eela Allah du jaam e deƴere warta e leydi meɗen discours ngaji ka en nani si discours fo neɗɗo wellata ko yaade fa Nations Unies haala ko weeli ɗum warta woɗi so ni tawi discours tan wartiranno jaam na ɗum nafanno Mali woni premier mais wona discours waddata jaam wona haala tan waddata jaam golle e dabere peeje
so a kananke a laamiɗo a wala peeje a wala dabere on tiiɗi mbiltoɗa so a yi hannde kamɓe ɓe laamake tiiɗallah oni laami ɓe botanaka tiiɗallah o waɗde wiya botanaɗo on yaa e haaji mum ɗum waɗi so riwa leydi ndi tampi waɗi so a ndaari to hannden ɗo gonɗen ɗo neɗɗo wawa wiide leydi ndi no woni e jaam sabu hannden ɓuri ɓillade diina kenga sabu an joɗɗo ɗo o so wiyama jaa wuro ma joni ko probléme minne so fayno gaɗɗo avion mi yaata sabu mbiɗa anndi mi wawa yaade mi yaado heeɗo don so won dow lawol woɓɓe gon dow lawol hono neɗɗo yarata yimɓe fuu no jiiya bonandaji gonɗi wadde ɗi fay kengan tan en jii ɓuren ɗo attaque gaɗɗo fadde mum en jii bateau o en jii bamba ñande nden to et cetera woɗi bonan torra o ko immiti noon jam o du wartali leƴƴi ɗiɗu fuu certi yimɓe fuu hakkilo yimɓe ngalda hannde woɗi discours ngaji maɓɓe na ɓornade sayaji siiɗi ɓornimi ɗi wiide no nande e Modibo Keïta na du hoƴude tengade watta fa nande e fulɓe fuu wala ko nafata fulɓe kam mbiya e fay goto nande e muɓɓen ko mbiide balle no jam e deƴere watere komi hanko o keƴƴaɗo e leydi meɗen o premier ministre o haali o wi pati yimɓe fo cikka e fulɓe fo o jihadise e haqqille maɗa ngol konngol ana wawi laatade sababu disa torra gonɗo e fulɓe o ɓuyto seeɗan wala ko nafata kanɗo haalde o haalay ko président Assimi Goïta hani yaltude haala kam a faami kañum hani yaltude mbiɗa wowi wiide ɗum noon face à face mi haalni ɗum le 6 avril 2022 wi ɗum yalta yiɓe ka ƴamama no yalta wiya pullo fuu wona terroriste jaɓay fa kam kay komum timmi woɗi kanko mo wawi yaltude o haala no nafa kanko so yalti o haali no nafa sanne na wona haala tande o hokka consigne o hokka yamirore lamde pullo fuu wona terroriste ta jiyon pullo tan mbaron ɗum joom malfa fo kaɓo e muɗum ko tawa fay so miyangajo a faami hono wiide tan pullo fuu wona terroriste golle ɓuri haa a faami ɓe kokka consigne ngaji laɓɗi pati amal gam o waɗa pati jibdu waɗa wona mbimi wattude tengade woni watta neɗɗo pullo ley waroɓe fulɓe goye maɓɓe no fulɓe ardi warde fulɓe no kanankoɓe fulɓe hewɓe mbarama warɓe ɓe gana haɓe gana bamarankoɓe ko fulɓe yeru muɓɓen woɗi kamɓe daroto darde maɓɓe ndenagu leydi ndi ko kamɓe noon e juuɗe maɓɓe woni caggal Allah sabu hunde fuu sawabu Allah watta fuu a faami hunde fuu ko waɗi ko muyɗe Allah ka Allah ko waɗanto on tan yeru no jiɗirɗo ɗum wadde wiya leydi fuu Allah wi no hokka ɗum laamu yeru muɓɓen no goruɗon no yeru mon tan o hokkata on laamu o sabu so o worra no goruɗon fuu on ittanmo sa yi omo woni ɗon mo heddi fuu ko wondi ko no wela on nano wela hewɓe woɗi tiɗallo o eɗen andi o mawni o yaaji ɓe tinnoɓe cela haala tan ɓe golla naso ɓe andi golle o ɓe mbawa ɗum do no raɓɓiɗi a waɗi duuɓi 3 na duuɓi 2 a wawa suudu baba ka aɗa wawi wartude ɓorɗa sa e hokkima kanko mbiya inan an ka tawi a wawa ɓiɗɗo goɗɗo wara nanga sono wawi yiyete sa wawa kalman yimɓe waltina hakkilo yimɓe fadde on du famede wawa mais an ka déjà yimɓe paami golle ma no tiiɗi sanne woɗi hannen koɓe kani wadde tan ɓe tinnoma yimɓe jotto no jaltirta e tiiɗallo o fuu tan wona baasi jaati yimɓe kaaja baasi kay sa wari rebel malien mbarata sa wari militaire malien mbarata sa wari jihadiste malien mbarata sa wari civil o malien mbarata mayɗo fuu ɓi mali ɗoyti baasi wala ko biltata hare wala ko biltata so wonko nafata fo yimɓe ndaara jooɗo kalda neɗɗo sono wawno tan timmini ko fay goto wawa fay goto yimɓe fuu ɗum wiyete rangi cokki aɗa wowi fiide cokki ɗum wiyete rangi fay goto heɓa e nadde nakka so yimɓe dañi fuu jooɗo de na pirta de awa kesi woɗi yimɓe no mbawi haaldude ɗum woni firti jooɗoɗen kalda ɓi mali fuu ɗum woni haalde wona o jihadiste wona o donso wona o civil wona o militaire jooɗɗen kalde nde gaytiren jaam ɗum woni ɓi mali fuu to maayi ɗum woni ko jiɗɗen ɗum ñagotoɗen Allah wona hono gatten fa kanten leñol ngol na hono gatten fa kanten tiguiɓe malfe ɓe wala ko nafata e baasi duuɓi 10 fa e goho yoni 2012 warde hannde yoni yimɓe tampi ɓe tinnoɓe ndaara ko waltirta jaam yimɓe fuu tampi ɓe joppa kasunkoɓe ɓe gaɗa e fa e ɓeydu ɗum en fof joni an a wona jihadiste a yiiɗa ɗum fe neɗɗo wara miñana mawna hono gatta a wona jihadiste a yiiɗa fe aɗa jooɗi fa adeɗa nangueɗa uddo weɗa duuɓi jalta he ɗum laatoytoɗa to gonɗa toon wala denowoma he ɗum mbawɗen wadde to mbañiɗa toon jahata
ni foti wala fu ko nandi fulɓe ɗum ko jiyata fay natuɓe wo wembere aɗa jooɗi aɗa wiya a wala hen fa mbareɗa nafa moma ware nafa nangueɗa uddeɗa nafa majjineɗa yimɓe man ɗon ka yidde ma a wiyata an ka naata nde wotere ɓuuri huli mayde suusi mayde fof gotel Allah bawɗo noon suka mbiyata nden min ngabbanto garal de mumma guite de cuppa so rewi fa a renata ko ɗo gonɗa foof denoma woni baroma wona natan keɗɗa foof neɗɗo waɗi fa yoolo nde kokkuɗa ɗum leɓɓi foof noki foti welde foof no nangu muraki taƴa junngo woɗi wemmere waɗi so yimɓe no naata ɗe kulle kaldal wawa timmude wala ɓi mali mo malien anda ɓi mali ɗum ɓiɓɓe mali tan wona ɓiɓɓe woɓɓe ko ɓiɓɓe mali goni warde ɓiɓɓe mali banduɓe woɗi yimɓe hooreɓe ina goodi mawɓe ina goodi sakiraɓe ina goodi ɓen joɗte kalde dem hen fof haalde neɗɗo mum nde daaren hono gatten fa dabere heeɓe daña koɓe mbi heɗum ɓe mbi ɗum ɓe jiiɗi ɗum ɓe jiiɗi enen du ɗum jiɗɗen ɗum ka gasta ɓe yoppa ɗum o yoppa ɗum nanggen ɗum daña ɗo kawruɗen dow mum jam warta e leydi men ɗum woni ko nafate aywa e surtout e balɗe caktiɗe hono to mbirɗa ni kabaru bateau o kabaru e ɗum woni burem e ko nandi e muɗum aywa e jama o hande wakkati mo gonɗen o déjà e mbi barkane witta witti e mbi ministre ma witta andina wondi wittude ɗum le eɗen mbawi wiide yalla ministre ma kañum woni caggal dégangaji gaɗoy ɗina no e mbawɗe waɗirde ɗum qualifié na batte accord hakkude leydi Mali kañum e simadi ayi soni ni ko heɓmo fo an ka goɗɗo mbiyata a miijata ko an waɗi hoorema fo a tampan tan enen ka eɗen jotti fa ko heɓen fo wona enen gaɗi fay so kokol sami no wiya france samminigo gaɗen jonin france waddi hokki kam malfa wi mi waɗe san fiɗay miɗe aɗa maya ko sami jaɓ fiddema segana weluma mi weeli kam sami jaɓi moye warima an wari kam min warima wona france no soɓe gaddi mi wi mi fittama tan ne ɓe yeccitotte malfa ma sa felay hoorema fo a yitata jaam a yitta dabre sana joɗɗa jattoɗa hoorema an jangga dartoɗa hoorema yalla ko gonɗen wadde ɗum no moƴƴina homo woni wadde ko boni yalla anna goɗɗo kukol kina seeko so pallaɗi naata wiya fadde ministre ma warde fadde barkane warde Mali ɗiɗi feccere tati sa fecci ɗiɗi ɗe fof e junngo jihadiste en wonno ñande barkane warata konno andi nden ka ɓe ngala ɗo ministre ma du wala ɗo ɓe gaɗi ɗo ko watta hitande ministre ma rima na duuɓi hitande par ce que 2013 fa 2014 desa ministre ma rima ministre ma wiyeteno yecciti kati laati ministre ma a faami woɗi eɗen mbawi wiide tan ko woni ɗum nde nde ministre ma e barkane wari nde so daaƴi ɗum so heɓay gollirinde no yiɗiri saabu jam wartay ɗuyteke de mais jam wartay saabu nde ɓe ngari de en jii fa ɗum hooti fa kidal fa kulle fuu ɓamti 2014 15 16 17 fuu jam woodi hedde men ga warti jonka projet ngaji ɓe hen fono million no heɓilta buuɗi ɗum tan woodi Mali accord d'Alger ɓe jaa voyage ngaji ɓe garta IBK waɗi voyage ngaji ɓuuri temedere nde sakiti jooɗi nde probléme o wari fa yaaji fa ministre ma ronkano barkane ronkano centre ɗo donsoji tafa illa donsoji ɗi joƴƴina nden Mali jiiɓi nden Mali boni so donso warayno Mali bonta fefan haalde tawede jihadiste e garino fof donso en ɓe ngari 2016 décembre 2016 nde so naati ina mbara fulɓe no eggina fulɓe no kono fulɓe fa 2018 ɗum laati bonande mawɗo mawɗo maintenant donso ɗiɗi sa lamdike min mbiyan kañen du légitime de défense ndenoɓe koye mumen an kay nokku donsoji ɗin puɗɗi toon jeyɗa fadde majji warde aɗa hulanno yaade wuuro mum abada nde ɗi garanno wonde jaaɗa kippiɗa wuuro fay goto voilà wona kamɓe ngari de gaɗi kulu ogo de gaɗi ogo sagu de gaɗi fuuna légitime défense contre qui centre moye wonno sona fama contre qui faɓe kaɓa e homo fulɓe wiyaɓe kaɓa ɗum ɓe moƴƴinira ɓe mbi ɓe eggam fulɓe fo jate maɓɓe hitani ɗum harta tawi wona noon worde ɗum jiiɓi centre sana donso wala ko jiiɓi centre saabu jihadiste en ɓen fadde donso warde min médecine ngammi mi hoƴam moto am mi yaha Tina Haabo mi yaha Bambara mi yaha Bangeji mi sawro yimɓe warta jam tan woodi fa 2017 timmi fa septembre 2018 nden celum yaade wuuro saabu nden bonde waɗi ko selli ka yaade wuuro do fuu go donso saabu laawol ngol donso jippinta yimɓe mi wawa yaade ley donso woni no wara yimɓe fof no dogga a wari Bamako wala ɗo jooɗa dow dundumaji paɗɗita ɗon jokolle fuu yahan day ko nattoy sa yeeyi to a jooɗeke suudu moon tan kaɗo donso ware na Bamaranke donso ware
na laamu jaati wara ware na jihadiste wara ware den ɗo naatuɗa ɗum waɗi sa golle o jiiɓi donso jiiɓi golle o donsude annda moƴƴimɓe ɗum en kaani ka en tampi wala ko garten heen woɗi eɗen mbawi wiide tan ministre ma ka en mbi dilla dilli so wonko waɗi te en mbi kañum saabu enen mbi dilla sa andi jomum no wawi wadde sa mbiya dilla a surata ɗum fa kaldon pamron de dañi ko gaɗɗon tawata ko boni waɗu a taƴoɗin kanko mo wawi waddema ko boni saabi dillinama sa taƴori France no wawi waddema ko boni so tawa dillin ɗum waɗu négocié hakkude mum daron ko nafete ɓama ko nafete joppa ko torroton kokka ɗum kamdu ko yiɗi ɗum sono wawi laatade mais a riwiɓe fou ko waɗi fou joni ko nanguiren Allah de kaɓa de gaɗɗo e on kana anda in ɗon tigui malfa mo in ɗon fiɗa gandodure e muɗum sen kaɓato wona ko basi jiɗɗen kaɓe e muɗum de celen français e ministre mako aywa accord d'Alger o ko ɗum yiyande ma hakkude Mali kañum e yimɓe simaɓe accord d'Alger ka heddaki saabu fay hannde bombe ngaji ngoodi hedde almustarata en ɗon accord ko tilli accord kay wala ministre ma kañum woni korowo accord ministre ma wala to accord woni keƴaɗo accord on fu dillinama accord heddaki hooreɓe sema fu dilli Bamako kooti ladde inan kippo mbara fay bateau ngaji a yi bombama yimɓe civil e maayi laamu armée du inan haaɓa e maɓɓe accord kay haalam ko timmi so yimɓe wonko gatta de ndaara jaam no waytira de cela haala accord de ɗika fuu wiyete mais président a haalino e haala maɗa haalanno yimɓe jollironto kaaldal e kawral ɗum wartirta jaam mi miili e assise national ngaji gaɗɗi ɗi haala kaaldal e kawral haalama de pourquoi ɗum gollirta assise ngaji ɗi ko assise ngaji politique ko wala ko nafata mi waɗan tan fa wiya mi waɗi probléme saɗa sawra ñaw fo kina anda ɗo nawata ɗum waɗi so yimɓe hewɓe no mbiya tokotoro sa yeeyi fu ɓe lamdete ɓe jiitata ñaw on ko kina ɓe lamdede aɗa haala wajibi ɓe lamde no neɗɗo kam ɓuuri andude hoore selli a wi kam noruma nawata mi filoto famde he ɗum wadde mi nawa mi lamdete saabu min kam wonko andumi signe ngaji sa ni waɗi fo ni sa ni waɗi o ni na wi hoore ma nawa hoore ya ko heewi no nawino ɗum fay so neɗɗo yolbi tan hoore mum nawa so ɗanaki hoore mum nawa so sellaɗo hoore mum no nawa fuu goɗɗum sa wi kam hoore ma nawa tan mi wima hay hoore ma nawata mi wiyete on no heɗum mi lamdete ɗum mi nawni hoore ma yalla heɗum matata côté homo yalla aɗa jiile yalla a jiiletake yalla a ñamini mowɗa ñamde et cetera honɗo e bonde miɗo wawi mi lamde a wiyan dogotoro on e heewi lamde na lamdoto mais enen ɓe seɗen kalda fo kina naaten faato ɗum woni toon base ko woni base de a wi joni a haldan e yimɓe kaldal waɗa a daari politicien fu ɗo woni a nelliɗo invitation a daari hoorejo walde tabital de goɗɗum goɗɗum fo a neldi ɗum tiino dogonde et cetera a neldi ɗum jomɓe malfe ɓen fay goto waray ɗum e kaldu ɗum on jaari ji sumaya ji suma jarɗo ɗum ne fay goto wawa sakka demba Bamako gonɗa a naati boutique ona sodan jagoma e welima yara hay cobba ɗum wona kaldal so kaldal gatten fo wonɓe Bamako ɓe joppatake de mais ɓe wiyete naara naata contacte yimɓe wonɓe ladde e to tawa fou min fo won yi sakiraɓe nde ɓen jaati ndaare kalde fa jaɓa warde jooɗode kalde nde ɓen kalda de mbi jaɓi fuu ɗum timmi so mbi jaɓaydu baasi woodi a daari jaroji suma pukkiɗo le clime mum Bamako a haalde e muɗum mobilaji ɓutti sayaji ɓutti mbiya an kaldal waɗi dialogue national inclusif ɓe mbiyata national on fuu Bamako haaɗi Mali fuu walti Bamako ɗo hunde fuu Bamako tan fakkat hono wiide joni soɓe kala haala Mali so Bamako bati tan timmi fay assemblée o hannde fuu Bamako ɗo suuɓa fuu yimɓe région ngaji fo ko suuɓa wona haala cercle wona haala ɗum fuu Bamako suuɓa dow réseau sociaux ni e yigiraɓe ni e giɗiraɓe ni et cetera ɗum woni leydi ɗum naɓata leydi yeeso kaldal sana haalde fuu joom malfa o haaldete Youssouf Toloba nodde wara Hamadoun Koufa nodde wara Iyad nodde na heeƴa e muɓɓe ngara laamu wara sema wara gacca wara joom malfa fof bandiji no keewi e leydi ndi ko joom malfa fof bandiɗo so wona armi a faami joom malfa fof so o tuubako so goɗɗo so wona armé Mali waddi o dow laaɓɗo o bandiru wona groupe d' autodéfense gacca wona goɗɗo wona militaire wona goɗɗo nde gaɗɗa milice fof a bandiru ɗum mbawɗa hiseede woɗi bandiji ɗi fof kani hawrinede
no curirte ene belirte fuu ene kaldirte fuu nde jooɗɗo kalde e maɓɓe kalditeɗo fuu fayi hannde gaɗen hannde mobba Hamadoun Kuufa Iyad Toloba ɓe en fuu kawri mbi baasi wala joppi baasi sema fuu jaɓi baasi goɗɗo won caggal baasi a warini kam baasi a hooƴini kam baasi a riiwi kam on baasi du kina sawren fayinde jiyaadi yalti fayinde hare goɗɗo o yalti baasi goɗɗo won on du kina sawre illa joni illa immaki il faut prévenir ana selli a faami par ce que a andi a wawa kam wonko wari a naati ɗum a wari neɗɗo am mbiɗa andi an wari o a hooƴi neɗɗo am wartay jam warti mais ɗum fof sa kaldal waɗi sana kaldal min kalde ɗiɗi tafon jomɓe malfe ɓe ɗum ka ɗum woni dal limeji a ɓe darete joppa malfe baasi jam warta tafon so jam warti kaldal gongal du tafe hono yimɓe fuu jafodurta pati yimɓe jomtodura nde sa bilta joguiɓe malfe ɓe aɗa haalata yomte timmay ko timmay no wiyata fillita sa nani ta fillita fuu sana taw wonko dari so yimɓe kalda jam wartata ni ko selli hen baasi timminta baasi e baasi timminta leñol a faami tampinan ɗum ni baasi kay timminta baasi a ɓami yiite a ɓeydi le yiite ɓe ɓeydan janjude ni aɗa janjan ni ndiyam kan ñippata yiite woɗi ndiyam no famɗiri fuu dayen ko ñippi fa dayde fof ñippidi ndaaren jam kalden hako yimɓe tampi sanne to aywa sakiraɓe meɗen e ɗo wonɗo kaddeten yewtere meɗen e ɗum woni hanko docteur Hamadoun Dicko e président pulaku international e mbiyay e baybay moɗon jomiraɗo subhana hollu en e altinere warore e yeeso meɗen.